Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe yew Fulaɓe TV on calminama on jettama on juurama on ñaganama jam e cellal e kisal han eɗen e saare wiyetede Saare Fodé woni ko e nder commune Sinthiou Malem en gari ɗo pour tawtorede ko wiyete monde ko ɗon gandi monde ne e tawa e ko ganduɗa fulɓe walla mbiyen Fulaɓe yiɗum mbaɗa ko ɗum tagui han gimmiɗen to garɗen ɗo jottiɗen ɗo pour mbawen yiidude aynakoɓe ɓe mbawi yiidude ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓiɓɓe Fulaɓe ɓe ɓe mbawa en haalande tigui tigui oko woni monde ono monde waɗirte oko firti monde e kadi oko woni nafoore muɗum e yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko aynakoɓe ko ɗum woni ko addi en ɗo ɗum noon on kettoto aynakoɓe ɓe on jiyat kadi hono monde waɗirte gandon hoko woni monde tigui tigui ɗum noon on calminama on jettama on juurama Cosaan haalam yantae haala nam pular dem ngalam ñimiran mi kala jiiɗɗogal moyejo fulfulde moyejo min ko Assane mbitemi Assane Sow jeeya Saare Fodé tawi on ɗo hoɗon monna ko mbawɗa e haaldiɓe monde eyyi monde de ko cosaan ko fina tawa fulɓe ko ɗum min tawri mamiraɓe amen ha e jatiraɓe amen foof pullo fof so o waktu heedi ko ma waɗa monde monde noon ene heewi sifaji saabu monde dokkugol lamɗam ine toon monde ɗaɗi ine toon o saha noon ko monde ɗaɗi wona a finat subaka jaa gasoya ɗaɗima gadda jaaha gaddoya haako ma una ha ɗaata naɓa weendu comme ça hande no taw ɗo ni ɗo ɗi beeli ɗo monnete eyyi sa monni ha gasi an kadi nam sabu lamɗa ɗon ko jiiɗa ko monde ne moƴƴi e nayyi o saha ko monde nde wawi jogade nayyi ɗi e ladde he eyyi kadi noon heddi kadi goɗɗum ne jomum ɗum ɗo nina hen waɗa sécurité muɗum eyyi dal monde kam ko fina tawa fulɓe kala to ɓiɗɗo pullo woni kam o waktu ɗo en koma monna eyyi beeli ɗi fof to jaaɗa fof fulɓe ɓe ko hannu ni eyyi ɗum ni nafoore monde nafoore monde monde nafoore mum no heewi par ce que no woodi ɓe ngannduɗa ene jogii monde ɗe ngannduɗa ɗen to baŋnge jibingol hayɗe moƴƴi e jawdi par ce que fulɓe heewɓe so ha demminaare yoni ɓe ɗaɓɓan lekki monde ɗum ko gila ndema to tumbugol nayi ha goɗɗum to faddudere jawdi nde ha goɗɗum to ndenka jawdi fof eyyi ɗum ɗo kam miɗo ɗum anndi hen nafoore monde kadi nene ɓeydat jawdi ndi ñamde e ladde he par ce que jawdi sono ñama lamɗam toujours ñamde muɗum ɓeydoto kadi ɓe ɓuurat yawde mursude eyyi ɗum ɗo miɗo ɗum andi e nafoore monde monnirte eyyi minen de nomin monnirta komin gasa ɗaɗi tan e haako kadi min nanga ñalade saabu monde ne ina waɗi ñalaɗe folo ene waɗi ñalaɗe kadi dewɗe hen neɗɗo hen foof noon e aadi muɗum kadi neɗɗo hen foof no yiɗiri kono monde kam no waɗi ñalaɗe ɗe ngannduɗa premiére monde so ha so demminare demmini aɗa monna ko ñalande ƴeftata nden ñalande sa ƴeftinde han kadi nema aɗa wawi munnude nayi maɗa ja gasoya ɗaɗi ha e haako maɗa gadda monna woɓɓe noon ɗangata ñalande ko cuɓa tan hano janggo miɗo monna jomum dawa monna eyyi no miɗa andi monde kam ko ñalande waɗi monde folo ko ñalande waɗi eyyi ɗumi nafa nayyi ɗi eyyi monde nde no nafa nayyi ɗi no feewi par ce que o waktu ɗo nayyi mooɗat ɗi e nayyi ɗi mooɗata gonta gotum hayso ɗi geggiɗi ɗi gonta gotum eyyi par ce que hayso ɗi jolti tan nayyi ñamannoɗi lamɗam e ñamta lamɗam ɗi gonta gotum ɗe certi cosanoko goto alkula ɗe certi mbadi ndi ko wotiri kala ɓiɗɗo pullo